assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Winndere-tv onon kala to mbawɗon wonde on calminama e mbadi kuftidinde caggal calminal ko yettude Allah e juude annabi sallallahu taala wa sallam e yettude jinnaɓe men kamɓe tigui goni sababu godal meɗen en jetti Allah kadi tigui dokkuɗen kattande e bawal eɗen gandi émission meɗen fodde waɗanta on ɗum ko Oumou Siba debbo mo hoore fonde e Thilbou Muy Jaabe image joɗɗo mo jirtono ko Oumou Doro Koumé gorko Mouhammadi Hunare hande gartuɗen koye émission meɗen fodde sen mbi fodde noon eɗen gandi moni kala en foti andude fodde muɗum kono en gartat tan ko ganduɗa ko ɗum woni ko kewi ko ɓooyani ko te eɗen gandi ɗum ɓooyi kewde kadi ɓooyi kewde e diwanuji meɗen e guure meɗen kono mbato kadi waɗi ko to gandanɗa hoorema ko nokku teeru eɗen mbawi wiide ko ɗum saabi ko ɓuuri hen hewde ene yalta kono ene kewa e nokkuji ɗi ganduɗa caɗele baali ni nan toon ha wayno leydi taw meɗata haalede ni meɗata aybinede heewi tan ko waɗede masla arta wonta no woniri noon woni holɗum woni ko kewi Louga ko eɗen gandi ko hakkude ɓe ganduɗa ko sage-femme en woni docteur eɓe woni ɓe gandanɗa kañum henne ko sowiɓe hay so tawi wona sowiɓe ni woni ɓe ganduɗa kañum henne karani cellal no fewi e kala saaha ene jaaha e suudu safrirde ene cafroyo ene kewi dañde hen caɗele no fewi saabu so tawi en jii ɗum ɗo eɗen gandi moni kala ene mbawi wiide anda fodde mum walla so tawi ene andi fodde mum ne woppi fodde mum nde wonno eɗen gandi oɗo ligguey fotani wesidede ko ganduɗa ka jooɗiɗo aɗa janggi ɗum ko ganduɗa kadi saɗa naari hen ma gonda mbiya ɗum ɗo a jaaɓi aɗa wonde ɗum kala ko liggeyo fawa e dow muɗum an e hoorema aɗa jaaɓi ɗum ɗum noon mbaɗa sikki so tawi a jaaɓi nden ɗon fodde so tawi a naati e gollorgal aɗa foti wadde ɗum respecté ha no hannirta ni kono ko ɓuuri hen hewde jomum en mbatta ɗum respecté ha tenti noon eɓe poɗɗen wiide nde won noon a ummoto galle ma aɗa wonde e museki ma mbiɗen oɗo ko cowiɗo ko jinnoɗo mataw ndeysan koye ŋattiwere wonno yaade e joom galle muɗum yaade e yummum kono en jii gueɗe gonɗe hen ɗe foof mbaɗa sikki on mi ɓurani on andude ko kewi hen ko ene waɗa caɗele bandiraɓe caɗele ha heewi ha tenti enen to guure men to guure saraji ɗi nde wonno eɗen gandi saaha aɗa yaaha e dispensaire so tawi ka jaaɗo ƴeewoyde hoorema so tawi ka jaaɗo safrade eno mbimi ni tan ha tenti noon eɓe ganduɗa ndeysan ko sowiɓe ko tampuɓe no fewi sa ari pour ɓe kuccita e ma ɓe darma ni ko probléme walla ni haade ma yettoyade toon woɗɗoyi saaha aɗa ara tan taw a wemtanani ɗum no fewi a anda holngal damal poɗɗa natirde walla anda holngal damal nde poɗɗa faade pour manam ko gonduɗa ko nde wonno eɗen gandi waɗi ko cuuɗi so tawi a janggani no Oumou Siba ni a wawa adde tan mbiya exact min ko ɗo paami saaha aɗa ara dañi hen caɗele sa namdi ɓe gono ni koye furadema walla ɓe jabotako mani mbaɗa sikki ɗum fotani wonde ɓaade ko an wondi ɓaade ko an ƴetti responsabilité aɗa wona doctoragal an ƴetti responsabilité aɗa walla mo ganduɗa ko ñawɗo o te ka gonɗo bandam en wonno poɗɗa sifirade wonno poɗɗa waade poɗɗa ko wonde jaajɓe ɓerde poɗɗa ko wonde jurumdere ko adi foof nde wonno eɗen gandi ñaw ene musta moni kala ene andi ñaw no fotirte e muɗum ɗum no alay saago an oɗo mo ganduɗa ka liggotoɗo ma gona jurumdero gona jaɓɓotoɗo gona mo ganduɗa kadi ko neɗɗo jaajɗo neɗɗo mo ganduɗa faɗani fittadu kono saaha aɗa yiiya hen ɓe ganduɗa ɓe ponmi wiide kam waɓe no Oumou Siba en ni ko bonne dagal jaara hen jafoɗon banda men holko saabi so tawi aɗa haaldema ɓe jabatako meni noɓe beela ɓe jabortoma walla ɓe mbima ya namdo e oya pourtant an ko ɗon gonɗa ko ɗon liggotoɗa haɗa ma wiide ya namdo e oya mi fottema mi namdema mais ƴeew laawol mo poɗɗa ronudemi hami yettoto paami to ɓaade onon ko ɗum joƴƴini on ɗon minen no min gari ko ƴewde ko joguiɗon ko mbatol ɗum ɗo fotani wonde ɗon laaɓodiral deedi foti wonde ɗon kono saaha a yiyat a tawatɓe e nder salle eɓe jooɗi sa foggi a wiɓe min de wonko jinnomi namdadema ɓe ɗeɓata jabade ɓe gona koye portable uji mabɓe ɓe gonat walla ɓe gone e machine mabɓe ɓe tima hen eɓe jeeɓa film aji ko meeɗa yiyede abadan te aɗa woppi oyto nane e salle ene woya ene hakka ene tampa saaha aɗa yaha ni mi ɓurano andu ko kalmi ko saaha aɗa yaha dispensaire walla jaaha hôpital aɗa yaha aɗa ƴeewoya mo ganduɗa sellani mais tawata ko junggo mum ngoɗo foof ne ɓuuti ay toɓe cenganma ɗo hen ɗo ɓe jeehi so wona kay ko an yeehi noddiɓe walla ko gonduɗa o yeehi noddiɓe saaha eɓe jejjinma te ɗum eɗen gandi ko probléme
so ka hen sa kadi nodda biyaɓe ɗum ne waɗi ni ɓe mbiya ko an waɗi noon ko an woni mo fawani jungo ma no poɗɗa fewirde ɗum ni ɓe goni furade ma te mo ganduɗa aɗa wawi jibinde ɗum te ko an ɓurɗum gandal ni eko waɗata ko jiya ene jandilma ha tentino ɓe ganduɗa kañumen ko sowiɓe ene gara ene gonde gattoyere mumen jira ko eɓe piima eɓe pettuma eɓe mbiyama ne mbaɗanoɗa ɗum nde ne weeli wadde arta ɗo hen aɗa wara min gulani banda min hunde fof ne waɗi respect surtout mo ganduɗa kañum ko ñawɗo surtout mo ganduɗa musalla mum enen foof enen rewɓe enen gandi so tolniɗo hen poɗɗa ko funtude ɗum poɗɗa ko wallude ɗum poɗɗa ko ɓattade ɗum aɗa yewta ɗum ha yejjita musalla mo wondunowo kono ko ɓuuri hen ɗo gonɗa koye jandide aɗa hen poftine yimɓe wawi ne mbatta ɗum nde ne wano welde ni ngala ɗo hande mbiyaɗa wara yimɓe gulali ɓe gona e jaldema bandam en probléme nanɗo ha wayno leydi mbata ko ɗum tan jiiɗen ko nokku teeru wiye e waɗa porte plainte kono to men to Fouta men to laddeji men to hewɓe ko ɗum mbari ɗumen ta haydara asir tan ubbe ko masara tan wonta ɓe jabata ko mani ko probléme mawɗo ɗum no bandiraɓe musidɓe tedduɓe enen en mbawa yaade gaga mabɓe kamɓene ɓe mbawa yaade gaga meɗen nde won noon ko enen joƴƴiniɓe ɗon sinno wonano enen ɓe mbawata liggade wadde enen sen gadi e poti wadde en accueillir kala ko woni e ñawɗowo ko woni e mabɓe ko ɓuri ɗum eɓe poɗɗen wiide won hen machallah sa ari ɓe jewtate ɓe dusma ɓe balluma ha met ko ganduɗa no musornoma ɗum a yejjitat ɗum kono wonɓe ganduɗa so tawi a tawi ɗumen ɗon kala ko musornoma ɓeydima par ce que ɓe jandilte ɓe daratama ɓe bindama ordonnance ɗi ganduɗa ni banda men hayso tawi aɗa jogui eɓe gandi carrément ɗum ɗo safratama de ɓe mbaɗen insisté e windandema on ɗon ordonnance exemple to tottume on hono oɗo ka baɗɗo kamɓe ɓe mbi ɓe mbaɗanima programme e ñalawma he ɓaade on mbaɗani programme neɗɗo e ñalawma he pourquoi oɗon mbiya joom galle mum yo ya soodiya ko ganduɗa ko janggo fayi te oɗon gandi ko janggo fayi mbiɗon yo ya o soodiya o yeehi o soodi kay te oɗo o mbaɗani ɗum programme mais oɗon gandi ko Allah waɗi programme eɗen gandi o yaadi koye joom galle makko o yaadi koye yummakko te eɗen gandi ko ngati were ittimo galle mabɓe addimo ɗon te kamɓe koye mabɓe eɓe gandi ɓe poti ko dandudemo ɓe dandamo walla ɓe danda ɓiɗɗo wo nde wonno so tawi joom wiyama ene waɗa opéré tan hankanti hakkillaji yimɓe foof jiiɓima te ono oɗon gandi ko noon o jogori jibinirde mais banda min wadde holko mbiyata oɗon mbaɗa ɗum programme janggo mo ganduɗon poɗɗon ko dadde fittadu mum walla poɗɗon ko dandude fittanu mo ganduɗa woni koye nder makko woni ɓiɗɗo o ɗum koye fotani waddede programme ha janggo kono ɓe mbi ko eɓe mbaɗa ɗum programme ha janggo bandam en eɗen gandi ɗum ko probléme te eɗen gandi probléme aji mbaɗini ene wayni ɗo henne e leydi surtout ɗo henno noon e Sénégal mbawaten wiide e nder leydi meɗen ko ɓooyani ko tan en jii ko korka rawane wonno sukaɓe sumnoɓe ɗo henna arti asa ubba te kadi ko wayni yahare tan ha tampe tan ase ubbe hankanti gasi banda men hunde nde no foti rewnede laawol kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe cafrata ɓe kolle laawol ñande wonde ɗum wasa wattude kono so tawi waɗi gotol ɓe goppama watti ɓe goppama ɗum gasata ɗo hen iwata ɗo hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo yimɓe mbatto hakkille no fewi ha tenti noon onon wiɓe kon safroɓe onon ɓe ganduɗa kon wonɓe onon ɓe ganduɗa oɗon jaɓɓi wiide oɗon jaɓɓoɓe ganduɗa ɓe cellani ɓe mbatte hakkillaji e nder koye moɗon no fewi par ce que ɗum ɗo ko caɗele mawɗe te ɗeɗo caɗele vraiment ko musibbaji ɗi ganduɗa gasata ɗo hen e leydi ndi alay saago noon yimɓeɓe nanggara ɗum sérieux so wona ɗum tan mbeɗa sikki ummata ko ɗo hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko Oumou Sy Ba wonno debbo mo hoore fonde Thily Boumy e Ndiaye image jolɗo mo jiyoto noon ko Oumar Doro Kume gorko Mahammadi Hunare ɗum ɗo mi retta kon rendez-vous inchallah e yewtere wonde so Allahu lamɗo o jaaɓi